adi biladi salade ari ɓuri firtuɗadi bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ɗiɓe min calmini mon foof inde mum e yettode muɗum ɗo yupporde konngol ngol ko sehilaa moɗon yaadiɓe moɗon duusidiɓe moɗon to banggal ñamogani heedi toon ko Aissata Sylla debbo mo tongo Demba Elimane toon wiyete Dañcaɗi to banggam nana to ene woni toon ene ko debbo mo Kanel e Kanereje o wiyete ko Ramatoulaye Ly ina huccodiri e mabɓe musidɗo mabɓe sehil moɗon ina wiye Amadou Sy gorko mo Daara Halayɓe tawi koye yewtere moon Allah waɗi men haaloɓe kono Allah waɗi moon hettiyankoɓe to banggal hoddito en paami ko guiɗo men sehil men o wiyete ko Niasta gorko mo Cikkitte kanko dusata meɗen eɗen beltono kadi fiɓodirɓe aadi e nde ɗo yewtere woni yewtere men Allah waɗi men haaloɓe mbiɗen kala ko joli haale kono wona kala ko joli ñembe kaldiren noon koye susɓe gonga saliɓe fenade ñalawma hande o kadi en garti jottodade e tade yewtide wasidirde miijoji tawi ko jewteten ko kadi no toɗɗi rendo meɗen e on saaha e sikke meɗen so tawi joofoyi ma waɗ sumgo e sikke men kadi so tawi waɗi sumgo ma wonko nafti rendo ngo en ɗum saabi joguiɗen coftal hufdude ɗum e ɓeeɗo wandiraɓe rewɓe waɗoɓe golletiɗe to banggal ha joni jankagal ñalawma hande o noon to jiɗɗen yettade nde ɗo tufde ɗo henne kalten ko hakkude liggotoɗo e ligguinteɗo sen mbi noon tan ene fenguiɗa nde tawno liggotoɗo e ligguinteɗo ene yaaji kono ɗo jiɗɗen reɗɗade ɗo henne jiɗɗen reɗɗade koye nder galleji meɗen ko wiyete ko foyer nder galleji ɗi ganduɗa henne so tawi en innaniɓe no poɗɗen inniriɓe neni en gasa wooda ɓe pamirta no jiɗɗen haaldirtini wadde kalten hande ko gurdam mbindam e nder galle no liggoto holko woni mbindanagal enenne ɗum waɗi meɗen goƴa mbindane holko gollata holko saabi mbindane woppi galle mum winde kinoyo banggue goɗɗo hol dalilaji gaddoji neɗɗo ha wawa tigui kañumen dilino e sababuji men kono kadi goƴƴo goɗɗo ne woni hakkude men e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni ligginoɓe ɓene kamɓene hol jikkuji tawteɗi e nder mabɓe holɗo ɓe nanguiri ɓe ganduɗa kañumen goni jiyaɓe Allah arɓe e mabɓe beele ɓe nanguiri ɗum kono ɓe poti nanguirde ɓe ni henne beele aɓe mbattoriɓe e nder kala kono wiyete bani adama no herriɗumen to banggal neɗɗagal beele kadi ala caɗele goɗɗe tawete nder hen kono kadi goƴa goɗɗo ne daari tawi ko goƴa kewɗo addude fitinnaji e jibinde kala kono wiye luure ko mbiyeten ko henne joom galle o e o mo ganduɗa kañum woni mbindaɗo to banggal agression sexuelle aji eɗen jiiya ɗum e nder henenne beele gorko o no deeƴi nangui hoore mum holko saabi o jarribe debbo en mbaɗen Aissata Sylla ni en beele ala ko debbo o waɗata erriraji ha duñamo wownamo mbindano henne ɗum foof noon leerata koye nder yewtere men Allah waɗi men haaloy Amasy mi salminima mi juurimama salmini sokhna Ramata debbo mo Kanel e Kanaraji toɓɓere addade nde ko toɓɓere wonde fayida nde ganduɗa hande Fouta eɗen guuri ɗum no fewi nden nanoɗen mbindanagal ni koye dow kono joni yettima ha e meɗen dow woni Dakar en dow woni Dakar en Thiés ɗeɗon guuri toon yimɓe nananno haala mbindanagal joni noon arti ha e nder men woni e Fouta galle kala mo natɗa ma taw ɗon biyeteɗo mbinda noon kadi mi wi bandiraɓe bisimilla mabɓe nde ɓe guddita noppi mabɓe ɓe keɗore men to jiɗɗen haaldude ɗo ɓe mbasa nanguirde kadi banggue goɗɗo maɓe beela nanguirde o donc ko sens baɗɗo positif ko on banggue yimɓe jiiɗi haaldude a dañi hen jencude aɗa artiri ɗum galle mum ɗum ɗon hertinaki Ramatoulaye mbindanagal holko woni mbindanagal an yiyande ma mbindanagal ko neɗɗo jaahow ne liggo ene liggo e doole muɗum ne heeɓa hen kandi mbindanagal ne heewi ko addi ɗum adi e neɗɗo o yumma ko maayi malla taw wurdani e jinnaɓe makko ko suwaɓe gone e galle konko woni mawɗo kanko foti ƴettude konko wontata yumma wonti baaba te kadi so tawi ko ɗum noon ɓe ngala balloɓe saaha ni aɗa yiya taw jomumen ne jogui bammumen wawɓe jogade ɗumen mais mbaɗa ɗumen néglisé joni konko noon normalement il faut immo o ƴewno ñamminiri suwaɓeɓe mi sikku noon yaade wadde mbindanagal a tampe doole ma aɗa heeɓa aɗa adda miñen ene ñaama ɓuuri yaade waɗoyde ko boni par ce que mbindanagal hande e yimɓe ne pawi ɗum to ganduɗa mbiye oɗo wona mbindani ko ɓoccode mais bonani inde nde peut être yimɓe nanguiri ɗum goɗɗum no Aissata wi joni ni mais tampude doole muɗum liggey kala to mbawɗa tampude ɓaade ko doole ma gartata bonani ene jaari ɗum ɗon holɓen noon ne jaaha e galleji he
ngara tampude doole muɗum daña heen ngara neɗɗo wiima min kalduɗen ko ya fittanam ya defanam ya lawƴu liggey o fof dal kañum waɗata mbima ko ujunnaji ɗiɗi mbawmi yobdema lewru aɗa ɗum noon ene muusi won liggeyaji ɗi pawateɗe dow makko taw ko liggeyaji ñisɗi ɗo noon yimɓe en poti ƴewrade hen gati neɗɗo immima ari tawi ɓesguma ne jooɗi min joni neɗɗo nenam ne wawi yiide liggoroɗo wiyoma addu liggoroɗo horomi tampu liggoroɗo so ari ko tampata ko an ɓiyo so yalti so tampuyi ɗum welatama donc so ari no nanguirɗa ɓiyo ni noon poɗɗa nanguirdemo aɗa andi ni liggoroɗo sa wi yo fittu yo lawƴu yo fobir taw an ko dow ha less joguiɗa ko 2 appartement foof ko waɗi karo a wi yo fittu o para o fobira o lawƴa konko sagguinto konko waɗata foof konko wuppa defara bottari defa hirande a wimo lewru subayi mbawɗa ko 10 000 ɗum an hoorema aɗa andi kam ko ƴiƴam makko gonɗa ko ñamde ƴiƴam makko ko haqqe makko ñamata kono wona aɗa yooɓimo mbindani hay sa yooɓimo million a yoɓanimo ko foti a yoɓanimo haqqe makko ɗon yimɓe ne poti yurnitade ɗon holɓen mbindaneɓe kadi garat e galle ene liggo ne tampa ene mbaɗe maltraité ne hunde ƴetteɗo wiye ko mbindani ƴetti aɓe kewi takkede guyka wiye ko mbindani ƴetti ko wujji ko o wanni ko o wanni neɗɗo so immima arema an ɗaɓe takke guyko saabu ko wonɓe yimɓe famarɓe doole walla andiɗo ko miskineɓe aɗanimɓe ɓe jeera ene jiiri koye mumen ha ganduɗa dañal holto heeɓi ɗumen cikkata mataw basal ala neɗɗo so waasi e so ala so woni miskine e so ala foof teddimmo par ce que anda foof sa wima ko gujjo ɓiye kañum nene wawi yaade wooda to takke par ce que a watta ɓiye oto wat ne wawi to mbiɗama konko ƴettiɗo taw ko ɓiye ƴetti anda ɓiɗɗo jananɗo so arema nanggumo ko ɓiye nanggumo ko ma par ce que so tawino situation makko ne fewno to ɓiye o jooɗiɗo konko ɗoɗo jotto ɗoɗo yiɗata o yaharamo yiiloyo ne waɗi ko tampude doole makko neɗɗo noon sen tampe doole muɗum ruttu ɗum ngal ɗon teddugal aɗa yiyen holɓen mbindaneɓe so garini taw ko ɗo mbiya yo kaat mais ƴetta liggey goɗɗo pawta hen korsina mo liggonto o mais enen min kam mbiɗa andi mbindan kam liggey foof mbindan ɓuuri musde kadi mbindan ɓuuri wasde hokkede woni muɗum liggey foof mbindan ɓuuri musde sila pourquoi neɗɗo no jooɗo ha no hersini mbindanagal wiyoɓe mbindanagal en hersini kalis ala to hersini wallahi kadi kalis ala to weeɓi loonde hoore mum so ɓooyi jooɗat tan helat gonga jonde nafani hay goto wallahi ko nafani loonde kam mbaɗa sikki nafata innama aade donc so tawi an par exemple min gimmotoɗo dañcaɗe ñande fof mboɗo dawa Matam wonko tagi kam dawde imagine kilométre uji gonɗi hakkude dañcaɗe e Matam ɗi kono hatta subaka foof mo arat wallahi holko saabi ɗum yidde hunde yidde wadde hunde donc an o so tawi wonde an a janggani walla ni a janggi a dañani jottidde jangde ma ha jahata jiɗɗa yatto walla an a woni mo wurdani e jinnaɓe ma walla kadi an a woni mo jinnaɓe muɗum keɓidaki no feewi kewani doole dañani mumen dañal mumen yettaki ɗon ko an woni mawɗo ko an foti heɓɓitade ɓe kadi aɗa jogui miñiraɓe ma nana caggal ma kadi a yiiɗa miñiraɓe ma mbaɗa wone gueɗe effectivement a yiiɗa keɓe mbaɗa won hen gueɗe a yiiɗa wujjude a yiiɗa fende a yiiɗa wadde kadi ko rewani lawol a yiiɗa kadi miñen nantire goɗɗum il faut an mawɗo on dokka un bon exemple woni holɗum kala liggey mo keɓɗa wad so yeyde saseji mbusuji ndiyam wat ma dañi hen jencude hasko busap sa arti janggo busap ɗi ma on mbawa sodde beñe peccon busappo beñe ɗe so tawi ko yaade waɗede mbindanagal sa yeehi so tawi a haaldama kaldeɗa ko haala lewru min de mbawmi ko fittude mboɗo wawi jogde mboɗo wawi sagginde bottade mboɗo wawi ni mboɗo wawi ni mboɗo wawi ni kalden prix noon min de tagui mi naade hen ala ko nannimi hen mbo jogui famille ko ɓen ɗum nen par ce que wonde mbindano ko an adoro wadde respecté hoorema mo liggontoɗa wonma respecté kalnamo motif pourquoi mbiɗa kalnamo effectivement min ko ɗum ɗo tagui mi naade hen wona tan finde subaka tan mi daari gauche mi daari droit mi naadi hen mais wonko tagui mi naade hen te ko tagui mi naade hen koko ɗum tagui jimmi mbaɗa kam hen respecté par ce que woni hen yimɓe eɓe puuyi ɓe ngala hakkillaji hay seeɗa min mi arat mi wi komi mbindani mi ari ligganadema ɓe ƴetta liggueyaji mabɓe fof ɓe pawa dow hoore suwaɓe kadi jawoɓe fof ɓe mbima ya wuppu fof kalsoŋaji joom galeji ma safrula fof ɓe mbima an ya malla ko nande mais ande fof tan ara wiya nda sidibam nene wuppanam walla tawma aɗa fitta ara yaɓɓa hen ɓena
imagine ɗum noon woye muude way kono wadde exprès wo wadde exprès par ce que ka joɓateɗo imagine an yummiraɗo ka yiɗa wadde ɓiye a jiɗɗa ko ɓiye yo fin yo looto yo jooɗi yeɓtele pourquoi e wawa yiɗande ɗum goɗɗo mais goɗɗo kadi so ari min sikkaɗa yoɓamo min mboɗo yurmo neɗɗo garo ene waɗanami hunde min haskaɗa waɗanamo billahi barke ñalawmo kala ko jogimi mi totte billahi kala ko jogui par ce que aɗani ko mbiyami komi min mi wawani waɗande ɗum hoore mi ƴeewi goɗɗo ene wawi waɗande kam mais pourquoi mi yoɓata ɗum min mboɗo wawno wadde place on ko joɓɓanmi ɗum ko mi ñamto ɗum mais ha joni kadi elle jobdidi soɓe jooɓa kadi ɓe mbayi kono ko sakkotoɓe jomum ni te ɓe jeddiri ko warñede jomum ɗon par ce que ma jomum rewa hen ni hen saahaji ɓe mbaɗa ɗum triandage ko gonga ɓe mbaɗa ɗum triande ɓe mbiya ɗum kalis ma kay il faut ko fada to ga iwi jeefa te taw jomum neldama kalis mum guila ko ɓooyi wonen kam wonan mi wormo gon caggal taw jomum neldama kalis ko ɓooyi te anda an liggoroɗo famille ma nana fadi hen hay sino ko kilo mara poɗɗa sodde ko hen fawi donc sukaɓe arɓe galleji ene liggoɓe mballeɓe totteɓe kalse mabɓe guila ɗo par ce que ko wona ɗum kadi ligginoɓe rewɓe ligginoɓe min sa wi kam min komi mbindani mi ara mboɗo fitta min ƴogata min lawyata min baccastekema min wupanto gorko ma min sagginanto gorko ma mi ɓaɗinano gorko ma mais so ɓooyi holko jolatoɗama si nawa gorko ma effectivement donc hoto mbinoneɓe keɓe wujjoɓe worɓe kamɓe tawi gujji worɓe par ce que so tawi a waɗanani ɗum ɗon joom galle ma min mi jaaɓi mboɗo liggoyo mi wawata dañde tout le temps sagginande joom gallam bottari walla mi dañta tout le temps wuppande ɗum mais ma wotto kadnumami an garɗo ligganade mo ma wot respect mo kollumami ha ganduɗa hoore ma min somi rumtima ma jogo yitere nde dardirɗa joom gallam walla ma won yitere nde gonirɗa ɗo e nder galle he kono ɗum ɗon rewɓe ɓen dokkani ɗum ɗon rewɓe kollu fuuri kolli kalis kolli foof dal kala ko jomum hay télécommande so woni yeeso ma wima rahmatullahi ar ballomi ɗum ɗo ɗum te taw aɗano fawodir koyɗe ma dow tabal aɗa wawno wadde ni junguel ma pooɗa télécommande mais mbiyata hayde bindano kaɗa yooɓo min bindani maccene Allah bindani ko neɗɗo bindani ko neɗɗo te kadi won kadi ko taguimo immade galle mabɓe arde galle moɗon liggade donc ka yiiɗa wannude ɓiye ko même si ka joɓowo fittani nduɗon yommo hakke ƴiƴam makko mbasa omo liggonoma omo fitta omo waɗa foof te a yoɓatamo hakke makko hakke moƴƴande hakke natti fadde ha lakara ƴewata ko so tawi an a yoɓani mbindanma ko poɗɗa yobdema ko ñande fo aɗa waɗa mo triyande ñaam kalisaji makko kala mbindade garda ko noon yaltirtema so yeehi wanma vilipande wima min kaari mo liggontoɗa kaari liggonɗum kaari waɗa ko barke kaari yoɓata mais so ɓooyini a nattat hay dañde an hol liggontoɗam fof a bonnirde a dañata haydara te so ɓooyi kadi a ruccito nder galle maɗa waɗano hoorema liggueyaji ma te so ɓooyi yan kanda wonti fuucir bondi hay goto te kadi suwama mbawa haydara par ce que ligginani ɗumen te kadi ɗon yimɓe ɗon yimɓe attude ɗon wonde ligguey sukaɗo o cukalel ma kala na ligginani ɗum e galle ma haskino de mbimami ko jangguini ɗum pour tan jangguine même si ka janggo école il faut mbiya ɗum fittu lawƴi saguine bottani même si ko wona ñande foof waɗa par ce que so yalti ko kañum naftorto hay goto anda holto debbo yamtoy surtout debbo noon hay goto anda holto yaltoy sino sago moɗon ramtul an joni kala ɗo fittu yaltuno Aissata wirni hen sino sago ma bindan hay sino ƴette galle yaran koko namni dalilu à 100% par ce que hen sadio oɗon jogui bombi nan e nder galle machallah kono jiya liggota ko mbatta haydara ma mbiya ma ƴettane bindan eyyi ɗon kam amusi d'une part ko jinnaɓe par ce que mbindano waɗa fof hayso ari a fini suba wimo nda wuppu wiɓe immo ya sagginoy hayso ko mbindano waɗanno par ce que o wawi defde so yalti janggo jaam ko konko nafata malla mbindano ne wawi arde ni konko mone fittude o mone foɓirde tawi ka an ka jurum nder mbiya immo ya hoccoy ɗum ɗo ɗum gona e lawƴu duusuji ɗo malla naat suudam lawƴana ham duuso bindano jarani komi fitta suudam an ɓiyamo immo pittana ham bindano sene saggina bottari mbiyamo ɓaɗo ya settamo légume ya wasamo liɗɗi ɗum fof ko ballodiral so waɗi ɗum awru kono holɓen bindaneɓe so gaare galle mbiya ɗum janggo ka guppowo bindano immoro ko 6 heures imagine so finimo o fitta o foɓira o lawƴa kaake o ƴooga ko ƴoogare ha para o hocca tirgal ngal omo wuppa or mo wawi parde foof mbiyama sa paari ya naɗo wani caggina te kadi ana jogui bomi ma nayyi o nene lele doyi daɗɗude o nene jooɗe photo ene yeeɓa télé bindano kadi naata wani saggina defta adda ɓe naata nder wani to an kam holonore deftata minen min keyɗi wawi nene wi oyo deftu mbinnaɗo ɓaddi noon kadi ñamon ɓe mbaɗan pression way kono ɓe keedamo e hakkille kadi defa adda on ganda no defiri ñamon ha fara mbiyon welani
par mbiyon ittu range nawa hay sene range wi ɓiye immo range par ce que ɗum ko éducation dokkata ɓiye bindan so ari yo wot ko addima ko yo waɗ cubalel toksil taw debbo ko mawɗo woni binda nder galle manque ɗum respect comme no joni duuɓi maalo duuɓi Aissata Sylla ni taw cubalel date duuɓi jeegom no waɗa manque respect binda noon te ɗum fof no woni fof mbe sikki ko hunde hulɓininde kadi ɗum fof ko jinnaɓe par ce que imagine min joni ko nande am mbiɗen ndi min Aissata Sylla nande amen jolde min jiiro koyamen min mbiya nenam ko ƴetti minna bindani wirto ham mi wirto bindande fobira mi yabba wiyami an pourquoi de ɓe mbiya min teyi so lewru ma yi ka joɓete tan ko nenam yoɓanma ko beela mbaɗame galle an yummiraɗo nana ɗum au lieu jalta mbiyama hoto ɗimmit kono haalta haydara janggo so ɗimmiri an wiyo ɗimmit so ari wullitade kadi so ari wullitade holɓe mbinda ɗe cuusatani arde wullitade par ce que ko keeɓi ɗum goho sa heeɓi goho jomum yummiraɗo waɗa réagir haalani an janggo e jaam mbiyata ko yummiraɗo wi ya wat mais so ɓiɗɗo bone liggotoɗo ma needi a yalti a wi hoto ɗimmit so ɗimmirimi warat janggo so tawi mo fobira ko nder o nattata sohdamal ha yoora nde fuɗɗo yaltude mineneɓe malla an yummira debbo o joɗɗa dow fotoy ma joom galle ma arta mbiya mbindan ɓannan joom gallam bottari yan nder suudu naata nder mbiya ƴettu ndiyam ɓadinana hammo looto mbiyam addu ata e mbannama so hawre Aissata Sylla no wayi yontede fanmi yara kam gila mbiɗa so hawre Aissata Sylla no wayi yonten ni ene waɗi jin mum ne bodi mum ha ɗeɗɗi addi barlade kasuji ɓadini addi bottari ɓadinani jomum hokki ɗum ɗo holɓen ka hay mbiyat sarben makko nan ɗon liggi pawnama dow dadɗuɗo ko mbiɗa mbiɗa janggo somi yaltani goto kam mbaɗe weeli on onon puusare ko binde men ɓe aɗa neɗɗo ko dañ jam fof ɗon heewi ruttade eyi par ce que an imagine a toppira e gorko ma a waɗantamo ataye a waɗinantamo ndiyam o yara ɗum ni nantama no yarno a defantamo ñaama an sa fino dayi konko dayi sa arti mbiyata ha ko nande mi Aissata Sylla no wiiri joni ko heedi min mbiyan komi feyɗon ni min de komi tampuɗo woni hakkude moon tan ko lelde gasi hakkude ma e gorko ma tan ko lelde holɓe mbi hay toon yo Allah faabo keɓani jaam a ɓaddinani ɗum ɗon fof gorko ma goɗɗo ari waɗi ɗum o daari no waɗata kadi so hawre Aissata Sylla ne waɗa hen jogoyagal muɗum ngal ne waɗa ni te wonenne pini de aɗa hawra e mbinde ɓe waɗ ɓe jogue eyi sene gara ñantoro ko ha daro e 100 mbaɗa parfum to ñantorto ko hollude kañumen ko yimɓe jaakoyde non holɓen ne ñantoro aɗa andi holɓen yimɓe ne goni mbindenagal wona ɓe ngala par exemple min mi mawni exemple resa malla komi desaɗo mbiɗa arti mbiɗa jangga e nder hen mi dañi suhaɓe mi seerama mi arti imagine malla komi célibataire mi artan chaque jour sakkude junngo yaay hokkam yaay wannam holi hen so école uddi mbiyat comme ɓaari ko noon ngala to tampi jaltat wuuro ngo jaaha so jettima Dakar ɓortoro coñuma jaaha e galleji mbiya min gari ko wadde mbindanagal sa waɗi mbindanagal e nder hen daña pour so école udditi ma waw wallude hen hoorema wona rewɓe tan mbaɗa ɗum minen à Dakar so école aji uddino min jahatno min mbaɗa maçonnerie malla cirage waɗa cirage so école aji uddi joni min cooda jiiñuji amen e fourniture uji amen sa dañi mbanna hen minen ɗon joni an d'une part holon oɗon feere kam a fawani ɗum jinnama holɓen kadi ɗum tagi mbindanagal ne heewi so hawre ɓen noon nandude hawa Aissata Sylla en koko ñangui jeehi ko ɗum ɗon a yettima a wi ɗumen aɗa itta fode hokka kadi daña hen taw exemple o ala jinnama ko ngala a hokkimo ɗum ɗon foof o tawi gorko ma ko dañƴo so gorko woodi ko hollimo tan o natat par ce que wiyata ko arsugo ari min so arsugo ari ami ruttata ko koyno sonda so saami a hoccat mi fooɗanta homo kala ko dokkuɗa hoorema Allah yantante hen walluma kala to jaaruɗa inde Allah mbaɗa sikki tan Allah yantante hen te kadi amusi aɗa yiya ha mbiya jiiya holɓen bindaneɓe ni moɓe liggonto hooloɓe ha ganduɗa joga e ndeɗon hoolare e ɓiɓɓe muɗum effectivement par ce que aɗa mbindano maro o naata e galle o wi oɗo tan o yiɗamo naggam comme no yummokko walla mawniw o wi on ne jogui caɗele o ara taw konko aɗa mbinda on wayata ɗum liggom mais jogoɗa hunde taw konko en jogui conseil aji o hokkat ma ne wawi yaltinde ma o hersera o ara o jooɗo o wima min de mi yima hande aɗa yoomi hande ko ni holko woni probléme ma min komi ɓiye haalnam wona tan liggey e wona liggey joddoɗa aɗa yewrude e muɗum malla sa defi defti gara takkoɗa ɗum ɗe tawne yeewa aɗa ɗi mawɗo yiiɗa suusa holɓen mawɓe jiiɗa yewede gara joɗɗa aɗa yewru mbiya nenoyam ko woni aɗa welno ɗum aɗa haala sa yi ko metti ɗum mbiya ande hande holko mettuma aɗa hokka ɗum conseil aji so yiya hen yitere anda ɗum ne so yi ha ɓooyi an suusa ɗum kañum suusma mais an taw début nde garnoɗa ɗon nde garnoɗa nde ka kolluɗum holi an ko adduma e an
holko mbatta ɗo goɗɗum a yiɗa kolluɗa respect mo joguiɗa e hoore ma o ko on respect joguiɗa e mum kañumne jogoto e ma respect jogo hoore mum respect taw holto jettotoɗa ene waɗi to jettotoɗon ene waɗi toon jettotoɗa goto fof haada so yi ha ɓooyi holko haalantuma ne waɗi taw hay ɓiyumo jibini o haalanta ɗum holko ittaro tottuma ya nangganmo hay ɓiyumo jibini o kada ha jiiya ɓiɗɗo watta wiide nene kaari de est ce que Allah andi ko woni ɗon ha gorko yiya ɗum ɗon walluma malla jiiya yummiraɗo yaharan sooda hunde adda wiyanda sa yeehi saɗa yaha moffa sa yeehi hokku yumma malla hokku miñen malla wanni holɓen mbindane kan mbaɗe mais holɓe mbindane nande ko sandolinde sa haalde mum min kam mi wawa ko ɗum ɗo kaldunne ɓen kam en kaala ɗum par ce que le vrai ndunɗan yimɓe ko sulereɓe wonno sa anne hay galle moɗon a wawanne hadde banggue goɗɗo en jaafo no fewi so tawi waɗi hunde ko waɗiɓe hen dérangé wonani sago meɗen mercredi mercredi annaga aɗa funtami tan par ce que ɗum ɗo mboɗo hiiɗi mercredi goppata tampo puɗɗo yiɗi armaɗen ɗum ɗo e mbiyaɓe alarba tan salla jaaɓi joom kadi e toɓɓere heesere pul welde haalde kadi so tawi ɓe naati hen kadi ma goto foof yiito hen hoore muɗum kadi en kalata tan kadi pour haalde kalten ko pour goto kala dañi hen leçon wawa janggude hen hunde ko ɗum woni objectif no Aissata wini tan ko ɗon gattami on jarama kadi so tawi holkomin kaali hen ko fewani hamin ñaago yaafuya neɗɗo kam timmani en haala sikka no fewi taw fewani Allah jarama on jarama golle moon jooɗi peewi ko kalɗon foof no yuɓɓinde tawno a findintu ko sappintu ko ɗum ɗo wonno yewto moon Allah waɗi men haalaɓe kono Allah waɗi moon hettiyankoɓe miɗen hannde jolloɗen koye tutude bindanagal en paami ɓe cili ɓe cilini bandiraɓe sehilaɓe e dow